weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi ba fata dingirayi fallema ko on waktu yoni hato ñoro kame jumbuko nejjiya e gardidi kabruji men mawɗo leydi Sénégal hanke batu jagoɗo wo erima gouvernement o landaji lundo société civile en kala nde ɗoftoto ko fate banggue kuule doggol ko fate banggue sumgoji tijjaɗi ndera leydi Sénégal to leydi Mauritanie jagoɗɗo jangde yeddi wiyede ciggam himɓe fiita waɗi ko fate banggue kawguel ngel baccalauréat gonguel wadde e ndera leydi ndi to leydi Mali chef d'état majeur général armée leydi ndi holliti capantati ndu lewru nden ɓe guittata koninkoɓe mabɓe taweteɓe postoji G5 Sahela to leydi Guinée Conakry FNDC kolliti hayso haɗama ko fati banggue seppoji ñande nogas e tati ndu lewru yiddeɓe ko rindinde kene tolno e million ngaji ɗiɗi wi biteɗo Oumar Silla kabruji mena manawen ha to Burkina Faso Benin Cameroun ma jaato Somalie Mozambique kame RD Congo ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Diallo Abdullaahi Duñu ko mawnuma duttiɗo Diallo Adama Duñu ko miñuma duttiɗo Diallo Abou Duñu ko miñuma duttiɗo Diallo Dawuda Duñu ko miñuma duttiɗo Diallo Moussa Hamidou ko ɓiyuma duttiɗo Diallo Ousmane Hamidou ko ɓiyuma duttiɗo o kono ne kadi Diallo Oumar Abdullahi jettinoɗo hen naɓɓatake o tawete to États-Unis d'Amérique ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal Nokson naɓe nonne kadi Numel naɓe Beeli Seno naɓe Magama naɓe Beya Loggi Yirlaɓe naɓe Gurela Hayre naɓe dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Maymuna Ndoño yalti aduna ñalawma hanki 15 nduɗo hen lewru yaltira aduna duuɓi jeetati weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugola ceerno Habous Diale nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake ngullu ngu ko biyeteɗo Oumar Abdullahi Ndoño taweteɗo to États-Unis d'Amérique to Columbus hayo musidɓe tedduɓe fulnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken tokkordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel teya sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel teya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54
30 so tawi non koto Touba gonda Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi non koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle Ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen kollaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonda ko Haruna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde en ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonda ɓe mben ma tongode ɗo gonda ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen Yoro mi dañi bela, mi hildana bela, yoro mi daftay bela, ayo bela, yoro mi dañi bela. Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. Docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe kala omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal biyetengal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha sa ari haɗon matawɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen matawɗon étage guiri bleu matawɗon tableau mawɗo ne winda Docteur Djiby Sow grand guérisseur international Docteur Kidira ganda yettima. Docteur Djiby Sow ene safa ñaw biyeteɗo fibron kiis nem prostate soppis hernie asthme estomac ɗo jiddumigo koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de Docteur Djiby Sow ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa. sa yiɗi hebde Docteur Djiby Sow tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Docteur Djiby Sow. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari 16 korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde natte mon ɓossoje tolore mon e YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji men ɗemngal pulaar a seppo yeewi askan wi ngo fiɓi wadde janggo woni 17 ndu lewru e nder boli Dakar to bala to place de la nation mo leydi Sénégal ko wona ɗum ko préfet mo Dakar haɗi ngoɗon seppo caggal katgol ngon seppo kamɓe ɓen yiɗɓe yuɓɓinde ngoɗon seppo ɓe kolliti welede préfet mettede ɗum kala hattaɓe janggo a yuɓɓinde ngon seppo Khalifa Babacar Sall holliti wonande yontere yawtunde ɓe ceppi ɗon ɓe kaali koɓe kaali waɗani fitinaji helani bonnani haydara ɗum noon firti koɓe mbawi yuɓɓinde seppo ngo alda e bonande haydara ko wona ɗum konon caggal hankide yeewi huccodiri e jaydiyankoɓe holliti koko yuɓɓinta seppoji mum hay so tawi woni ma yimɓe woɗɓe giw ha ton to Ziguinchor gam tawtorede wonande goɗona seppo haade gon seppo noon caggal procureur mo Dakar waɗino kañumne haalande muɗum artude toɓɓe jaaƴe ko fate banggue seppo yawtungo gam hollirde jaggede hen robela
mo hinde MFDC honorable nottotoɗo Ousmane Kablin Diatta kan woni biyaɗo teɓ o saaha ne tawe e juuɗe dadiɓe kanko procureur o holliti luskoji luggine hen teni kadi so tawi ɗi gasi jomumen ko satti koko fawete e dowmuma e nder nden haalande Ousmane Sonko arti hen ɗum ko caggal kanko nde warte toɓɓe huccodirde jaydi yankoɓe o holliti wonande ɗum kala ko weñje haqqillaji yimɓeɓe ko fate banggue viol e nanguede wonande hoɓel kala ala hen ko gonɗi ɗum noon ko wawi hen wonde kala janggo so jomiraɗo haaji enen kala ko woni yeeso daɗani guite batu jagorɗe hanki mawɗo leydi Sénégal waɗi ɓattake porɗo walla mbiyen waɗi haalande forde faade ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗon ɗo eri gouvernement makko ko noonne kadi wo eri wonande landaji dawrugola tawete nder leydi ndi kala kami société civile ɓiɓɓe leydi ndi kala wo erima nde yimɓeɓe kala ɗoftoto ko fate banggue dosɗe sumgoji leydi ndi wo erima ɗum noon gam fawde ɗiɗo henna sumgoji payaɗi ko fate banggue Roma Jarrum mo ganduɗa sappo juillet ha fayenma nogase jeenayyi koko jogori waɗede nder leydi ndi kala ñande capantate goho wona sumgoji sarɗi yankoji wo holliti nde moni kala ɗoftoto anda ko kam tigui wawi addude jaam e nder leydi Sénégal joni keddoɗen koye Sénégal ɗum ko caggal duuɓi ɗiɗi ɓen ɓe jiyani jinnaɓe mumen jiyani ɓiɓɓe mumen wonande ɓen dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal kala saabino ɗum noon ko ñaw coronavirus ñalɗi jawtuɗo hen ɗi heɓama yamirore nawoɓe koliji nawoɓe ñamde nawana ɓen dumbaɓe ɓattiɓe sehilaɓe e ɓiɓɓe e jinnaɓe kala taweteɓe kasoji ko fate banggue kaso mo Thiès Mbour nonne kadi Saint-Louis fayenma Louga ha fayenma Sibassor ko nonne kadi Rebeuss kala hen kolliti weltare mumen gam yiide wonande ɓen dumbaɓe toon taw kadi ko ɓattiɓe ɗumen ɓenne kadi dumbaɓe kolliti weltare mumen caggal yiide ɓen ɓattiɓe ɗumen ene gari ne gaddan ɗumen gueɗe kewɗe ko fate banggue ɗin fannuji yimiyanke galleji diine Hassan Mbacké woni helkom nangganoɗo taw kadi ganduɗa ne waɗi yahata yimɓe laabi kewɗi e cukalon goron tokosono kam woni hande dariɗo e yeeso suudu ñawore ndu Dakar ko wona ɗum ko ñawore makko dirtinama ha nogase goho nduɗo henno lewru ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde koreji makko e sehilaɓe makko kala kucciti e jaydeli kolliti ko tuuma o takka ko wodani ko hay wonde kala nogase goho nduɗo henna lewru ko nden wo andata ɗo jogori fawde koyngal makko Joal Fadioula teɓama toon kene tolno e 1,8 kilo huuɗo bon koko ɗum noon ɓen awoɓe wonnoɓe laana enen jolni hen sappo e ɗiɗi sac caggal nde yi ɓen dadiɓe hettuɓe oɗon fannu ko ɗon tigui ɓe mbaɗe ladde ɓe dogi ɓe ɗacciɗon ɗin sakuji noon oɗo sahane tawe e ɓeɗon dadiɓe to siba to nokku biyeteɗo Sebe Kutana ko tana musɗo waɗi toon to Sebe Kutan legal bitengala conko ko tana musɗo waɗi toon on tana ko hanki waɗi cukalel gorel ngel duuɓi joyya majjunogel gila tan altina jawtuɗo hen kam yiita e galle joñiɗo ene hirsa ne wedda toon ko hunde musde no feewi moni kala ne namdo hoore mum hol patɗo wadde ngal ɗo hen badala baɗɗo ngal badal holko dañata e ɗeɗo henna gueɗe Dakar Arena ko fate banggue moɓodiral Moustarchidine yinnoɓe yuɓɓinde ñalawma sargal Serigne Moustapha Sy yinnode waddeɓe toon ñalawma mabɓe on ñalawma noon haytinama ɗum ko caggal ndeɓe jooɓi ɓe jinno wadde on ñalawma ko aset paɗoɗo henno woni 18 nduɗo henna lewru wi sohna Fatim Sy wonande caissiére moɓe dokkuno haaliss o ko on tigui rutte mabɓe wi ɗum hayti kamɓe noon ɓe tuumi ko mawɗo leydi Sénégal ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi cimtola wonande cetal tambingal ɗannotoɓe nder windere nde woni OIM to banggue migration ɓe kolliti e nder leydi Sénégal tan hoɓɓe taweteɓe hen ɓuuri hewde ko Guinée Conakry kala 143 ko Guinée najo ko nonne kadi ɓe kolliti kala 110 ko Mali ko nonne kadi 7 kala 100 ko Gambie 6 kala 100 ko Guinée Bissau ko cimtol ngol ɓe jaltini
gila hitande ujunere ɗiɗi sappo e jeetati ko joni ngol naati e juuɗe wonande ɓeena saktoɓe oɗon fannu jeheten ko ha toon to bambali noon jeeyama e histoire o saaha mo gonɗen wuuro Sadio Mané mo ganduɗa neɗɗo baɗɗo e wuuro mumen gueɗe mantiniɗe dow lindo ɓamtuɗo ngoɗo hen wuuro saɗa jogui jawdi yonnu wuuro ma yonnu diwan ma ɗum woni ko woni gollade Sadio Mané fettiyanke bal ngana champion de Afrique mo leydi Sénégal kono ne kadi petto bal ngana to Liverpool ɗum ko caggal nde wo nawi oɗo hen torfe ha to wuuro makko o tottiri ɗum nene makko kame sehilaɓe e yaadiɓe kala ne ɗoftimo ko nden noon watti on macce cehilagal hakkude makko e Alhaji Diouf gonnoɗo international Sénégal Papis Demba Cissé e Mbaye Diagne ɓe mbaɗi toon bal e nder toɓo o holliti siftinimo nde woni suka ɗon ɗo fetti oɗo hen bal e toɓo omo fettanno ɗon bal nde wonno suka nde o fodi ɗo e lebbi 5 jeegom mawo darnu toon stade ngarɗuɗo taw ko baɗɗo plus jadduɗo e jammanu jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama juurama. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno monsieur maire Ousmane Sonko o ummina e deƴƴere makko to banggal sukaɓe ɓe hande eɓe jogui ɗo e jara mbiyeteɗam Zi Babok. ɗum noon ina mandilaɓe ina bonna haqqillaji mabɓe ɗi. o wiɓe yoɓe goppu ɗum moƴƴani ko ɓuuri yawde yaccade sukaɓe ɓe no hewɓe ɓe notima e noddanu makko ndu. kanko oɗo Ousmane Sonko ko haali ko ɓe goppa ɗum ko ɓuuri yawde yaccade ɓe notima ɗum ɓe jaɓanimo ɗum ɗon. eɗen gandi ñalawma aljuma garoɗo en o yew askan ɗo e nder Ziguinchor ɓeɓe ganni yaade wadde marché e nder ɗum ɗo tuggandema noon Lindiane ha heɓanma to e Aliou Sy to e Diatta e tali heɓe ndewa hôpital ɓe ndewa galle yeeso galle gouverneur ɓe ndewa yeeso commissariat ɓe ndewa yeeso brigade gendarmerie o ɓe ɓenna ɓe ndewa garage ɓe jaaha ha heɓanma to e Aliou Sy to e Diatta ko ɗum ɓe ganni wadde e konngol Serigne Abdou Touré. ɓe mbi noon ndeɓe namda nde soɓe keeɓi autorisation ɓe mbi soɓe keeɓi ɓe mbaɗat soɓe keɓani ɓe mbaɗat so tawi préfet yamiri ɓe mbaɗat so yamirani koɓe waɗoɓe. eɗen gandi to jululum ina wayno oɗo sarja biyeteɗo Abdou Touré to jululum kanko de ardi eaux et forêt on toon banggue o wi o tawi ladde nde de koko soppa tan ha laaɓi omo waɗa noon ewnago makko fewde guure ɗe yoɓe mbaw walludeɓe kala ɗe ɓe jii sare ina rindi leɗɗe walla auto ina rindi leɗɗe walla peƴƴowo ɓe dokki numéro mabɓe yoɓe mbaw noddudeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ladde nde feƴƴama tan ha laaɓi. ɗum noon so feƴƴama ha laaɓi ina wayno ko bonande nokku o ko bonande laamu ngu ko bonande hunde foof. frontiére Gambie o e hoore muɗum eɓen ɗon daari ɓe mbi hay hunde wawata ɓennude ɗon fewde e batte leggal. Weltare TV musidɗo men Ahmad Ishaqa Kebe gorko mo mborto joɗaniɗo ɗo on e nder Ziguinchor keɓro kabaruji e radio Zig FM jokkodirde e Weltare TV. Sar Abdullaahi Saar yallah koye walde jaam. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Amadou Ishaqa Kebe sen giwi ɗo Ziguinchor woɗɗani gambi jagoɗo ñawoje leydi ndi holliti wonande kala fonctionnaire liggotoɗo e nder état o walla liggotoɗo e nder leydi ndi ko fate banggue laamu tumaɗo ko fate banggue fitinaji kame wargoji e laamu gonnoɗo hoorejo leydi Gambi hitande 1994 ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e sappo ya jeeɗiɗi kala yo dartin golle mumen kala dartinama. ɗum noon ko yidde tigui lawɗinde ko fate banggue yoga e ñawoje gam sinude ha tenti noon e ɓen hettaɓe e goomu
taƴu nongu ko fate bange riwindade golle Yahya Jammeh ɗum caggal nde gasi kala ala ko heddi so wona ummanade ñawoje e nder leydi ndi sengi wi to leydi Gambie Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie nandirala sifande hakkunde franco Mauritanie yo ko fate bange jagorɗo pétrole woni Abdullaahi Saar wulde Mohamed Saleh ene wonde Pierre Franck mo leydi France nden sifande tolni ko fate bange domaine to bange énergie ɗum noon ko hydrocarbure ko fate bange yiilade ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele taw kadi yiiloto ɗum ko gollorɗe de leydi France ngam ɗoftodirde e laamu leydi Mauritanie jagorɗo golle woni Sofia tawetenoɗo to États-Unis de Amérique battu mabɓe 15 ɓiwa hanki walla heccanki wangu toon to New York warte hollirde handicapé ji leydi Mauritanie oɗo sahani toppita teni kadi ɓe goni koye projet ji mawɗi no feewi ngam wallidde ɓen ha ɓen mbawana koye mumen taw hen goto wonata jowitiɗo wonata kadi bertuɗo junggo taw moni kala ene wawana hoore mum taw ne rokke carte mum timmude nene kadi ene dañane golle timmude guila e jangde ha e heblo e gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala o holliti Mauritanie ne dari hen e ngal banggal no feewi haɓade heege e nder leydi Mauritanie la France e wiide ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Nouakchott leydi France ma yaltina kene tolno e million ngaji ɗiɗi koppreji euro wi on ambassadeur ɗo tan e mayirde hitande ujunaji ɗe no gasi ɗiɗi ngam wallidde leydi Mauritanie so tawi ko ñamade saabu teskede oɗo saaha mo gonɗen cogguji ɗi kala koko ɓeydi gila to banggue carburant ha e nokkuji goɗɗi kala e ko satti cagbi ɗum noon ko guerre gonɗo hakkude Ukraine kame Russie wi ambassadeur on mo leydi France taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie le gouvernement Mauritanie holliti sifande hoorejo jagode leydi ndi woni wuldu Bilal Mashhouda wonande ɓen gollotonoɓe e gollorgal biyetinengal ATTM taw kadi ganduɗa ko on société gonnoɗo e sifande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed wuldu Abdelaziz caggal ɓen e kala saaha ceerani e wullitade nguɗo hen laamu keɓani jaɓɗele mumen e ngan sanga tene kadi ndewa laamu nguɗon koppreje jonɗe no feewi wi jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngu kamɓe kala ɗo saaha laamu ngu qirlima ma rokkuɓe jaɓɗele mabɓe ha timma ɗum noon wonaniɓe belema mawɗo no feewi al akhbar ɓe kolliti sitina moɓodirala awoɓe awa ganni hanki ɓe moɓodiri ɗo yeeso galle hoorejo leydi ndi sanga batu jagorɗe hanki wi bokki wuldu El Mahi o holliti wonande wullitadeɓe oɗo saaha ko gurdam mabɓe ne satti no feewi ha tenti ko fate banggue essence laaɗe kewɗe jalti aw ngam ngala essence ko jaari awgol ko wona ɗum ko toɓɓe kewɗe ɗe laamu ngu yaltini fawi ɗumen mabɓe ko hunde sattude nde wawata ustede no feewi jagorɗo Soudan gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie ngun jillu noon ko hanki fuɗɗi jillu balɗe 4 ɗon ɗo yiita kene foto wonde jeeyo walla ni jeegomo Soudan naɓe wasɓe pittali mumen e nder diwana Chami yiilotonoɓe kanŋe ko ɗon noon waɗi nguɗo jillu golle kame cehilagal hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Soudan jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement leydi Mauritanie arti e sifande hesere taw kadi rokka wonande oɗon projet walla rokka oɗon marché ko gollorgal bitegal adak ɗum noon ko fate banggue hydrocarbure taw ganduɗa ko gaz pétrole mankude e nder leydi ndi holliti ɗo tan no gasa joyi ndu lewru ene gasa kala kene wiye kama wonande casam wasa ngakkude e nder leydi ndi ɗum ko caggal kanko on jagorɗo nde o arti hanki caggal batu jagorɗo gam hollirdemo saabi kuppiraji kuura e nder leydi Mauritanie ha tenti noon Nouakchott ko mankugol ko wiyete carburant ko ɗum jeeyi sababu kono ɓe teski ɗo tan no gasa joya nduɗo hen lewru ne gasa ɗen gueɗe kala ma nattu ha laaɓa ha joni koto Mauritanie keddorɗen gartaten koye gardiɗo landal lundo biyeteɗo Ahmed Wul Dadda erima wonande kaldigal nde ɓamtata koɓe mbiyata jonde kaldigal wonande hakkude dawriyankoɓe leydi ndi kala siftinde on ken wona joni jonte ɗiɗi
laamu ngu dartinino nden jonde ne yinno yuɓɓinde taw ko kaldigal hakkunde dawriyankoɓe ngam ngakkude nandiral woni toɓɓe wo erima ngal kaldigal nde ɓamtata beele ɓiɓɓe leydi ndi kala mbawa yiitade koye mumen e laamu leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen jagorɗo jangde leydi ndi hiwti konnguɗi jaltuɗi wiyeede waɗi ciggam hinde fit ko fate banggue baccalauréat jaltuɗo e vidéo won hollirɓe woni hen ko feeñi yalti o holliti ɗum wodani omo yetta omo jaara ɓen joguiɓe doggol ɗowi ko fate banggue juɓɓudi guel ɗo kawguel guel hinde baccalauréat juɓɓinaguel balɗe nayya gasata ko hande e nder leydi Mauritanie kala ala kala caɗele tinaɗe hen so wona kene wona temedere e jeetato gonnoɗo candidat baccalauréat hiwa e nder école aji he ngam joga ɗum téléphone goɗɗo mo police jaggi police Mauritanie Nouakchott holliti jaggi kene foto wonde temedere capanɗe jeetati kilo cannabis jaggi ɗum ko koɗo goto moɓe kalani leydi ndi jeeya kono ɓe kolimi ɓe nanguimo koto Nouakchott ɗo saha mo waɗa garde à vue ma en garto e oɗon kabaru sen keɓoyi ko ɓuuri hen labde sen giwi to leydi Mauritanie parin koto leydi Mali chef d'état majeur général armée leydi Mali woni Oumar Diarra holliti ɗum hanki 15 nduɗo hen lewru siftinɗon leydi Mali gueɗe lewru yawtundu hollitino wonande yaltini hoore mum e cetal biyetengal G5 Sahel dendagal hakkunde leyɗele joyi woni leydi Mali Burkina Faso Niger Tchad Mauritanie ɓe kolliti noon warande 30 nduleru ndu gonɗen ko nden ɓe guittata konin ko mabɓe wonɓe postoji e nder G5 Sahel kalɗo wawno wonde kene tolno 1,4 koninke kala maɓe guttuɗum e ɗiɗon postoji firti tan koɗo saaha mo gonɗen leydi Mali yalti ha laaɓi e G5 Sahel ɗon ɗo tekkere luɓata hakkunde mabɓe e leydi France ha joni koto leydi Mali keddoɗen ñalawma dokkirgol ƴiƴama koninkoɓe faama juɓɓini on ñalawma e gardugol jagorɗo konu leydi ndi woni colonel Sadio Camara yahani goto ne yaadi e jagorɗo cellal ɓalli ɓe erima ɓiɓɓe naranaɓe kala nde dokkirta ƴiƴam ha tenti noon koninkoɓe leydi ndi ne katojini e ƴiƴam nde tawno ko kamɓe goni e dingiral gulgal jaw fellodirede ñande kala gañade wasde ƴiƴam on noon ne hatojini e kala saaha ngon ñalngu noon yuɓɓina koto naara entika ɗum noon ɓoyata mayi nangue e nder Bamako ɗum ko caggal sifande hakkunde société mo danois talla ɗum noon koko fate banggue électronique taw kadi ganduɗa ko fate banggue assemblage ordinateur kame tablette portable ɗum noon on société ma wattu fewnude ɗum e nder leydi Mali to Bamako taw ko société danois taw kadi ganduɗa serata ma wonoy sappo e tati walla mbiyana sappo e tati ujunere ne wawa keɓa ordinateur walla ni tablette taw kadi wawa gollinde temedde ɗiɗo jangguɗo oɗon fannu ɓiɗɗo malinajo ujunere neɗɗo bawɗo liggade e oɗon société ɗum noon nden sifande ko hakkude on société kame hoorejo jagorɗe leydi Mali ba fulaɓe finoɓe to nokku biyeteɗo Malina ene finoɓe to nokku ma hinna jafoɗon to ma hinna e nokku biyeteɗo jalola wuro wiyetego tantuwaji ene wona kiloji kilométre jeegom hakkude mum e ma hinna ko suka debbo goto ɓene mbiya dasol leydi ɓene mbiya bajo leydi ɓene mbiya boddi ɓene mbiya mbarodi ko kam woni ko soppimo toon accanimo ɓen moccoɓe to banggue aada mbaddi hen nde ɗum wuli jaw nawa to hôpital nde yettoto taw yalti aduna ɓe erima noon oɗo saaha so fandima ko wayno ɗeɗo gueɗe ne keewi feeñde e nder wuuro ngo ɓe erima yimɓeɓe nde ɓurata wawde hentade ha tenti e nder diwan o kala ɗum ko caggal nde ɓe kolliri wonɗen gueɗe ko gueɗe cattuɗe e nder diwan o leydi Mali arti e windande mum hollirde caggal jaggogol biyeteɗo Oumayya waɗi Oumayya Wuld Bakary ɗum ko caggal nde jaggimo ko koninkoɓe leydi Mali ɗum noon arti jeeyi sababu oɗo saaha koninkoɓe leydi France jafoɗon enen goni e yaltude leydi ndi tene kadi ne lutti kadi wadde loyde mumen e nder leydi Mali aɓe eri ko jeeyi oɗon sababu
caggal ñande altine nde armée ñande altinde armée leydi France mo Barkhane tottirino wonande base meneka konin koɓe leydi Mali oɗo sa wi jayde wiiten AFP ɓe kolliti wonande groupe paramilitaire mo Russie mo hinde wakñera ko ɓen o saaha goni e oɗon base artirɓe koye mumen walla ni jaɓɓe artude taw kadi koye yarlitare o taw ko cetal bitegal OIM tambingal wallide ɓen ɗanniɓe 154 hen nayo ɓikkon togoson juukinoɓe to Niger ɓiɓɓe malinaɓe garti to lamorgo leydi Mali to Bamako jaɓɓiɓe toon ko chef de cabine jagorɗo kettuɗo e oɗon fannu to Haay Bamako kene tolno e tati camion ngaji citerne hen camion kala ene rimdi kene wona 75 litre ujunere 75 ujunere litre mo gasoil ɗum woni ko duppa kene wona kiloji sappo hakkude mum e torodo worɓe jogitiɓe mbaɗɗen gueɗe kono noon andaka ko holi ɓeɗo henna waɗɓe ngal baɗala semgi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry FNDC ɓe kolliti maɓe juɓɓina sumgoji maɓe juɓɓin seppoji maɓɓe jaforan maɓe juɓɓin seppoji maɓɓe ɗin seppoji noon ko nogas e tati nduɗo hen lewru ɗum noon ko yidde huccodirde CNRD ɓe ganduɗa hande paalaka haydara mbi koma jooɗo duuɓi tati e gardidi lefol laamu leydi ndi ɗum ko hay loppet ɓe mbi ɓe ngala hen gila tan 5 septembre hitande ujunaje nogas e goho ha yettiɗo leydi ndi ala kala ko ɓosi hen wi biyeteɗo Oumar Silla goto e ɗowoɓe rendinoɓe sukkaɓe ɓe kolliti maɓe ndendin kene tolno e million ngaji ɗiɗi suka ngam yuɓɓinde seppoji maɓɓe to Burkina Faso kene tolno ñande 14 nduɗo hen lewru kene fotto wonde camion ngaji 5 citerne kamɓe sofiraɓe men kala woni nangaɓe ɗum noon ɓe nanga koye lawol Kancari lawol Kancari hakkude mum e lawol Kancari hakkude mum e hakkude muɗum e macci kali wi noon wakka sira jayde wiite noon nde otoji ɗi nanga ɓe nawa ko ha nder ladde ɓe gartira kamɓe hay dow bolol ɓe mbiya cuuɗuɗe ɗin otoji noon kedditima e ɓen worɓe jogitiɓe taw kadi kala hen camion citerne ene rimdi carburant ha teddi ɗum noon ko kulhuli mawɗi teni kadi kanji kala ɗi paano koye nokku bireɗo fada gourma ne tawe e nder leydi Mali ɗum waɗɗani keerol hakkude leyɗele tati ɗe kala ha joni keddoɗen ko toon to Burkina Faso hoorejo leydi ndi Paul hari Dambi Ba waɗi jillu makko to doori o jaɓɓama toon kono kadi o holliti sunare nde o ari rendude e finoɓe toon ha tenti noon jangu wangu to seytenga ha yooɓi 95 fittandu neɗɗo wo erima wonande ndenka e kisal kono kadi e muññidde wonande ɓen gañiɓe nde cellata ɓen was pittali mena o duwanima ɗumena ko wona ɗum ko holliti ɓen dogɓe ɓe ene moltoyi o foti ma ndenka e kisala ɓeyde toon nde yimɓeɓe jooɗoto kono kadi ma mbattu haqqillaji mabɓe e nder on diwan kamɓe leydi ndi kala ndendi ndeɗo henna sunare to bene caggala jonde hakkude Patrice Talon hoorejo leydi ndi kamene wondi e bonni yaayi gonnoɗo hoorejo leydi ndi nden jonde noon ko hecci hankinde waɗi jeeyi sababu hanki acciteɗe 17 nanganoɗo taw koye sumgoji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas wiyanoɓe tuumaɓe jinno ko yirbinde leydi ndi jinno kadi ko yirbinde laamu Patrice Talon nden jonde noon jeeyi sababu ha goto e dawriyanke ɓattiɗo bonni yaay gonnoɗo candidat hitande ujunaje nogas biyeteɗo Rukiya Muddugo ɗaccita hen kamɓe 16 jeeɗiɗo kala ɓe ñawanano ko hakkude duuɓi nogas e duuɓi 10 e kaso to Cameroun leydi ndi ne woni kulhuli oɗo saaha mo gonɗen gam ngakkugol farine e nder leydi ndi ɗum ko teskede beele o saaha weɓani yiide e nder leydi ndi ɗo wonno sac mo 50 kilo saaha yeeyete ko ujunnaje 5 francs CFA ɓe kolliti ɗum noon ko caɗele mawɗe no feewi ɗo tan e balle so tawi kay ala ko gasi yoɓe gandu kam kala ken wiye farine gasi ha laaɓe nder leydi ndi to Somali sarɗiyanke biteɗo Hamza Abdi Bari kam woni toɗɗaɗo Bare kam woni toɗɗaɗo hoorejo jagorde leydi ndi ɗum ko caggal lewru ko toɗɗono
mawɗo leydi ndi taw toɗɗino ɗum ko sarɗi yankoɓe ɓe suudu sarɗiyeji ndu leydi Somali tomo Zambika ɗiɗo dumunaji kala ko fitinaji goni e nder province mo Gabo Delgado ne tawe e nder leydi ndi ɗum ko caggal janguji gila tan 2 ha 9 ndu lewru wonande jihadiste en jogitiɓe armeji ne kewi yirbinde nokku o ganduɗa kene tolno e ujunnaje 10 neɗɗo woni ko dogi yalti oɗon province fayi nokkuji goɗɗi RD Congo batu hanki conseil supérieur de la défense leydi ndi joɗima batu mum ne wonde mawɗo leydi ndi woni Félix Tshisekedi nden jonde noon ɓe jowi kala ko fate banggue sifande hakkunde leydi Congo kame Rwanda ɗum noon ko caggal tumdeɓe wonande leydi Rwanda ene wallita rebel mo M23 oɗo saaha gonɗo e nder leydi ndi ne waɗa hen gueɗe ɗe wela sengi wi e Afrique joolam jaɓeri jeeten ko aton to Chine hoorejo leydi Chine woni Xi Jinping oɗo saaha holliti ballal mum faade leydi Russie hakkunde makko e Vladimir Putin o weeɗi ɗum jungo suuɗaki hen kamɓe gondi hande gondi a janggo Espagne Maroc ɓeydi jokkodiral hakkunde mumen ɗum ko caggal jagorɗo Maroc gueɗe nder leydi nde yilli wonande toon to Espagne hanki Madrid jonde mabɓe ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe ko faade banggue nden ka e haɓade ɗan leɗe ndewani lawol e jokkodiral hakkunde leyɗele mabɓe ɗiɗi Thaïlande hanki sarɗi yankoɓe mabɓe lulima to suud sarɗiji leydi mabɓe 15 hanki gam lawɗinde yurnitade dewle wonande gorkati debati ɗum noon so tawi laatima ko leydi Asie ndi wonata leydi goo Asie wadde lawɗinde ɗeɗon a gueɗe Ukraine ñalawma hande o subaka hande o yillima toon hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron ne wonde chancelière Allemagne woni Olaf ne wondi kadi hoorejo jagorɗe leydi Italie Mario ɓeɗo tato deggodiri hande jeehi to nokku biyeɗo RPN noon ko RPN ene tawe e baliye mo kef ɗon noon jangu adingu wadde taw ganda ko Russie ko adino wadde ko ɗon ne tawitno ɗon hôpital mo militaire kame yoga e gueɗe koninkoɓe hewɓe ɓe leydi Ukraine ko ɗon mbasi pittali men ɗon hande ɓe daari ngam oɗo saaha hollirde ɓe gondi e leydi Ukraine hande e janggo kala Japon hoorejo jagorde mum ma tawtore jonde l'OTAN jogonde jooɗade 27 ha 30 ndu lewru toon to Madrid leydi Espagne ngol wonata goo wonande hoore jagode leydi Espagne tawtorede jonde l'OTAN jeer sababu tawtorede mo oɗo saaha ko on jinganta kañumne ko Ukraine no kom ɓen occidentoji ni musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena